كلمة نائب سودة وان. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. جارة مهورج بدأ باسم ministre ونديلو. Monsieur le ministre, projet de loi podɗoniyen mawnude so tawi ina waɗe ina foti ɓiɓɓe leydi mbaɗane sensibilisation paama ko yahete e dow mum ko nga sabu ɗum hakkillaji fof ngana gooti jangde yimɓe fof potani kadi wona yimɓe fof gandi ina foti joomum yan pindine e ko way noon ko wona ɗum ko min mbeɗa sikki so tawi yimɓe ina mbiya ko julɓe ina jiɗi artirde e yimɓe e dewal Allah e sunnatu Muhammad rasulullah alayhi salawatullahi wassalam joomumen poti ko ƴewtade geɗe ɗe fof kadi mbaɗa ɗum sabi Allah taw wona waɗirde ɗum par ce que pour yennude wona yimɓe walla pour sottade eko ɓenni nga sabu ɗum sa ƴeewi ko wiya ɗo ko par ce que oɗo ɗum ɗo waɗano ko 83 wanno ɗum ko yimɓe anduɓe ko ulama mbanno ɗum joni noon ƴewtama ina foti ƴewtede ruttane par ce que jamanuji ina mbaylo kono diine islam o eko Allah wi ko eko nelaɗo Allah sunna nelaɗo Allah o ko ɗo tan heddi yahani waylota ko yimɓe na mbaylo kono diine oɗo wonnoɗo ko ɗon tan woni ko Allah fawe dow jiyaɓe mum ko ɗon tan woni waylotako mbe sikki wona dumunnaji mbaylata ɗum ina wayno ko joni ko sharia islamia yadata tan koye dumunna mo ganduɗa ɗo waylo woodi wona noon mbeɗa sikki foti yaarude ko yimɓe mbayloto kono ko nen jomiraɗo taɓɗo men o fawe meɗen ko ɗum kay koko fawe meɗen tan jomum waylo walla wasa waylade kadi min mbeɗa sikki wolko waɗa ɗo henna ina ɗeesi ɗum ninni seeɗa mo juulani fo ware walla gandirton neɗɗo gonɗo e galle muɗum ina wone e suudu muɗum ina wone nokki mum juuli walla juulani walla mbaɗa ton ko gardeɓe ne jahana naata e nder galleji walla ne daro e beddaji walla ne daro ne cuuɗo ina moggino e ɗum ɗoji pour ne ƴeewa o juuli walla juulani mi anda holno jogorɗon waɗirde oɗo procédure par ce que gonɗo e nder galle mum kam a wawa andude so tawi juuli walla o juulani gonɗo e nder suudu muɗum a anda so juuli walla juulani min mbeɗa sikki yimɓe so pelliti ina mbaɗa hunde yo mbat ko laatti kadi janggo ma wood ko yimɓe ñawra ko wona guyka guertoɗe ina jogui ko heewi kina haale gassat ɗum so yimɓe mbi ko kañumen gardi ina jiiɗi fewnude leydi ina jiiɗi rewnude yimɓe e lawol ya taw fof ina fuɗɗi par ce que haalpulaar en mbi so goho boni limore ayima goho wawa bonde ko heddi ko yimɓe sina pewna ya taw kañumen ina gone peewal par ce que hunde ɗe ganduɗa e o juuli walla juulani ware e ɗum fof min mbeɗa sikki yimɓe jogata ko cabbi ina mbiya ina piya yimɓe par ce que piirata yimɓe cabbiri ko yo juul walla yo koor walla yo ɗum ni korko ɗo henne e lewru korko wona mbiɗon ko yimɓe islam e lewru korko ɗo henne sa ƴeewi 90% e nder ɓiɓɓe moni tan juula korata moni fo ñaw mum yaltata ko taw ina ɗi korka ari ɗo tan jeyata e nder Mauritanie e leeɓele ɓaadi jomumen mbiyata ko arabeɓe koye ndi leydi tan jeyata lewru korka yimɓe ne ñaama ina jara ataye sans probléme neɗɗo kene wawi wasde horde tawno suuɗo mbaɗonno leeɓele goɗɗe ɗe mbaɗa ni kono ko ɗon jeyata neɗɗo jogui coupon mum mburu jeereji ne mbaɗa ataya ne ƴakka mburuji ne ƴakka hen misuiji kebdeji ne ñaama ɗum ko ɗum ɗo holko kalɗon e oɗon e ngol ɗon lawol ko wona ɗum ko min mbeɗa sikki wolɗo puɗɗo ɗon fuɗa les maisons close gonɗi ɗo e nder Sabrakh Zeyna ɗi ganduɗa carte kalis pokkeraji ne joué hen sangaraji ina jare hen rewɓe worɓe ina gonda hen
holko kalɗon e ces maison close ko jogani ɗon ɗumen e ɗin ɗo e nder tabraka seyno kadi mbayno leydi so jamma ari daroto hen ko pageroji hameruji daroto hen ko vx uji ina dari ina ngari ina joua carte pokkere ina jara sangara ina gonde rewɓe yontaɓe ko kalɗoni ɗum ko leydi islam ganduɗa yimɓe ne mbiya wonde ne kaala haala julɗo fof no ware mo juulani fof ware ganduɗa ko ina waroɓe yimɓe nan ɗo ne jahana gonde yimɓe ne mbari yimɓe ina teesi kake mumen ina lepta ɗumen gonga ala holko kalɗoni ɗum ɗon islam yarata banggue yimɓe so pelliti ina kaala ina mbiya ne gattiri yimɓe diine yo puɗɗoro koye mumen par ce que ndiɗo leydi cangarte keɗonaɓe ko kalɗon yahoɓe ne gadda camion ngaji drogue avion ngaji drogue bateau ji drogue ina gadda ina bonna sukaɓe ina totta ɗumen par juin par ce que gadduɗo camion avion rondi drogue nanniɗo e nder leydi he jaggetake jaggete ko joguiɓe juin ina jawna jagge sope 5 ans 10 ans taw gaddowo o kañum nan ɗo no jooɗi ina addana yeeya on islam ko woni yimɓe so pellitina mbaɗa hunde jahata koye dow gonga mbasa woppude haydara toñangue koko Allah yiɗa ɗum اسمح لي شوي نوفي اسمح لي شوي طالب تك تسمح لي شوي نوفي ذا اللي نقول شكرا نقول كوي اسلام جدالو سناني اسلام جدالو هادي اسلام جدالو الله وي وندكو إنا خلقناكم ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم أكتب من واجبا من يحكم عليه من بني بلاد يكون من كان بني بلاد أسك جوامي رادو إن ينون كان يمتلي جنب مودن بدلين ما رواك نون ngaten gaay ko ndiyo ren tabbi modo non piye miskineɓe kadi sukaɓe ɓe kalton ɗo ɓe ko neɗɗo jangi arti e nder leydi mum walla jangiɗo no woni chômeur ala haydara ñamata yarata so goɗɗaɗi tan soodat ɗum nawa ɗum par ce que yi hen koɗo dañ jam on ƴewtoto oɗo loi mo mbaɗɗon oɗo loi min de mi wondane biyowo ina ɗumnina nelaɗo mo windere sagra sababu ɓurnaɗo windere fof min de mi wondane kalowo Allah tagɗo windere mum jippini kono noon oɗo loi mbeɗa sikki so tawi oɗon duttito caggal ma won ko heewi ko poɗɗon totti ƴewde ko poɗɗon wadde taw wona wiide wonde ina waɗa ɗiɗo luwaji pour faire satisfaire wone yimɓe ko mécontent walla pour se racheter wolko wanno joni noon oɗon jiɗi rachetade mbiyan wonde oɗon mbaɗa luwaji mo juulata ware mo hoorata kaale mo horta kaale les maisons close gonɗi ɗo e nder tabraka seyna oɗon gandi yimɓe fof no gandi prostitution pokkere e jagge sangara woni hen e ɗum ko ɓiɓɓe patron ŋeɓe wona miskineɗo gonɗo to 5e wiya sa juulani piyeɗa walla gonɗo to e baadiye mo anda hay faati ha timmuɗo wiya wonde sa juulani piyeɗa walla mo wawa hay faatiya goto fawa hen simone wiya wonde sa juulani piya walla mo yahani juma piya walla jiɗɗon ko addude burkaji oɗon ɓorno yimɓe oɗon murno yimɓe ko ɗum jiɗɗon no Afghanistan waɗata yimɓe ni jaade e jaman jaman Allah wona sawno addata ɗum on jarama